goto kala inde mum e yettode mum. Min gartani ono wattande yewtere nde mbawɗen wadde alel kala e oɗo saha. Musidɓe min calmini min juurima. Hande juɓɓude men golle gartaren ni ko jangtade e deftere meɗen mbiyetende Teskuye faade e leñol ɓiɓɓe Afrik naaɓe. Deftere Teskuye hay goto windani ɗum so wona ko wiyete haqqilantagal. Deftere Teskuye windi ɗum ko haqqilantagal tawti neɗɗagal jibini gandalantagal. Nden noon kala gande mbaɗoyaɗe e kayitaji adi ko deftere Teskuye. Haade en noon yaade e juɓɓude men golle en calmini bandiraɓe heɗotoɓe émission Pinal e Aada e kala nanowo Pular ɗo mbawɗa wonde foof, sabu ngol ɗo konngol ko musidɓe meɗen seɓɓe ɓe ngoodi ngol, te ko ngol goonga. Ɓe mbita musidɓe meɗen seɓɓe e nanowo cearɗo mbawɗa wonde foof, mbaɗi manninkolu ana kam boylaɗo. Ko ɗon woni goonga, ko ɗo woni Adama, ko noon kala foti waati. E fulɓe e nanoɓe Pular foof calminama. E adi foof min calmina teɗo Mamadou Mbalo. Mamadou Mbalo jeeya to Thiarakunda e ɓeygu makko Sala Balde e dendagal musidɓe meɗen Thiarakunda naaɓe debbo e gorko. Min calmini Ceerno Sirifou Moulay to Thiarakunda e ɓeygu remo foof. Min jejirani ko wayi o Mahamadou Balde, min calminimo kanko e ɓeygu remum. Min jejitani ko wayi wa musidɓe am Kumbakaran naaɓe, ko wayi wa Yanding Diawo e Jawne Diamanka e Adama Diamanka e Mama Balde ɓura andirede Mama Kuuɓe. Min jejitani ko wayi wa Dukkure Balde. Ɗum noon letere Mamadou Bilel ɗo ɗum woni Jarga Bilel ɗo janngama oya dimas. O wi omo calmina ɓiɗɗo makko afo makko ɗum woni Dukkure. Ɗum noon min jangi ɓatake ɗo min calmini no mbiɗani ɓiɗɗo ma afo ma toon to Kumbakara mbiyeteɗo Dukkure. Ɗum noon ko onon gandidi. Min calmina ɓe ganduɗa ko Saare Man Salin naaɓe, debbo e gorko ɓe mbiya on jam hiiri. Min calmina monsieur le maire Amadou Balde. Min jejirani ɓiɗɗo amen baɗirawo amen Haako Balde e Yero Balde walla Yero Diawo, astafurlah, Haako Diawo e Yero Diawo. Ɗum noon min calmini men, ɓeɗo ko ɓiɓɓe Meta Diawo. Min calmini kalan kalifa aada e diine ɗo Cideli. Min jejirani Dabi Diawo e ɓeygu Rene. Min jejirani yimɓe Sinthiane Demba, koto amen Moussa Balde e Bisaw Balde en foof. Min calmini kala gonɗo ɗon ɗo Sinthiane Demba. Min jejirani miñiraɓe amen waywa Maneli Balde to Sinthiane Tobo e Bambe Balde e Powel Balde. Min calmini kala ko woni Sinthiane Tobo. Min jejirani Diadia Mbalo e ɓeygu remuɗum to Jiƴore. Ɓeɗo foof ko keɗotoɓe Pinal e Aada, gila Saare Yerbel, Saare Ciminta, Saare Kanta. Min jejirani hen hay goto. Min calmini on. E Moussa Sabali to Kadiamari min calmini ande ɓeygu nde foof. Min calmina ko wayi wa Ceerno Moutaru Sabali, baɗirawo am o tigi to Saare Hamidou. Min calmina ko baɗiragel am. Ɗum noon miɗen calmina ɗum. Ɗum noon bandiraɓe, no mbimi on ni hande yewtere men nde fawi ko he deftere meɗen Teskuye, ko nde Teskuye haalanno gila e hadde mum e wadde mum
e jambitaaɗi mum geto en ɗi haalde seeɗa kono gandal men wawa ɗum haalde abete kono faaluye men o yettini en ha yidde ɗum haalde faaluye men o yettini en e yiɗande leñol ngol kumpaji gandalantagal hanki e kumpaji men e fiyaguji ɗennaɗi seeɗa hanki e nder Afrique wadde noon ko ɗum Pulaar wiyata ɓawi ɓerɗe ɗe ɗi ɗomɗa cewle pinal nden noon kalan keɓɗo hen dihel yo okku leñol ngol yara wadde noon yewtude ko ganduɗa a timanani ɗum kaydi fawa ko e hakkilantagal ɗum ko yimɓeɓe poti yaafade ɓe kocca hen koɓe nani ko wawta nafde ko heddi ko yoɓe lelno wota paw ayiba e neɗɗo noon so tawi yiɗanima hay gonɗa danna mbarɗa koba anana mo jooɗo e diwe ɗe wona kam fellunomba ko Demba fellunomba mba ko fiɗamba ɗum ko konngol neɗɗo mo yiɗanima kono ɗum wonani hay hunde saabu jangde koko goɗɗo windi tan janga ga aduna ko goɗɗo windi tan janga e woodi winduɓe ɓe kalta ko bindi ko saabu hadisaji nelaɗo ɗi ko nelaɗo haalno kono wona kam windi de hatta noon ɗinin kaale bo kala gimmi ɗo ɗi haala hadis nelaɗo kono nelaɗo meeɗa windude de nden noon so neɗɗo windi ko waɗi han ala e sago aduna o haala walla neɗɗo waɗi waddu waɗindu han ala e sago aduna o haala neɗɗo waɗi waddu bondu han aduna o kala le haalat saabu Seydina Ali radiallahu anhu woodi maccuɗo Allah goto garnoɗo e mum jaafoɗon noon mi janngani Qur'ana kono miɗo weeli hakkille welde hakkille noon wawata janngu bindol kono e wawi moftude pillari o ari o wi ɗum Seydina o wi ɗum naam o wiyomi faala mballa kam ha mi jogo inde tawa aduna o inna kam Seydina Ali wi ɗum laar ko mbaɗa ko meeɗa ka waɗede tan a innere o yima bone o yi ɗum waɗɗum ha heewa sa waɗi bone ha heewi innere sa waɗi moƴƴere ha heewi innere mo yi ƴaren luccaɗo saare muuri dara aduna o innarama walla jaaha mbara naƴi goɗɗo piw dara aduna o innarama mo yi ala jinmi ko inde moƴƴere o yi ɗum ko liggante ɗum tetraki ɗum ko liggante nden noon neɗɗo kala no wawoy waade meeɗa e sincande hoore mum ɗo rewi si wona dula tawɗa ɗi rewa jannguɗa Qur'ana a taw mbo windanoma jannguɗa français a taw mbo windanoma woɓɓe bindi ɗum jannguɗa roma a taw mbo windanoma jaaɗa centre culturel an ko bindanɗe janane jannguɗa toon wona bindane ma gon toon saka bindane galle ma nden noon koko bindane janane tan neɗɗo foti haal ko ɗum kala adduno ha janan on binduɗo o mofti gandal wi yo ngal liggore jaliɓe ɓe ko goɗɗo yimno tan yimtere hande hoddu jengi ɗo wambaɓe hewɓe ɗi koɗa ɗum wiye nandi e jengi surtout bambaɗo goto na wiye Boubacar bambaɗo hoɗi ha mbiya jengi woni monde en e jima jiɓɓi ɗi seeni biri eɗi penda heɓa kande awa neɗɗo koko goɗɗo waɗi wattoto si a nani wiye mi baccani kaari yoɓinmi han ko kaari remno ni aduna waɗa ɗum noon hade e nadde e deftere teskuye nde natteren ni ɗo ni mbiye Moussa Bannora o hettinana en seeɗa e garten on san e juɓude men golle nde poɗɗen hande yewtude seeɗa bandiraɓe ɓe jaafo noon ɓe cuɓa ko nafata ko ɓe ketto ɓe nantino Moussa Bannora bisimilla bakkiliɗo lamɗo subhanahu wa taala mo adiɓe ɓuraɗi takkitiɓe yontiɓe kettaki kono Ousmane ngol ɗo ɓoggol ko ɓoggol Bakary Dieng wono wondude Pulla Bocar delɗo tawde hannde e komoto anduɗo ko haalnaka koyɗo koyɗol jamma goto ko wawi mattude duuɓi weddi kañum tan mbirumi noon aduna yo gonɗo joni kañum tonante oɗo banda
min jetti e ɓoggol Bakary Dieng nde wonno ko pullo no hani ko ane pulaɓe ɓoggol Bakary Dieng koko woni sabu hen hoɗatto Mali kanko Bakary Dieng jibinimo ko hambaɗejo on hambaɗejo o joginoma debbo goto on ko bagaranke ene wiye Dieynaba bagaranke ɓe mbiyatnomo koddam mum Dieynaba arino e nder sabu tagaɗo joom jikke joom jawdi kala ko jogiɗa e aduna sa yiidi e hambaɗejo a janggat e juuɗe makko hakke ko Allah yiɗi pullo o Allah artitimo Allah yiɗimo Allah teddinimo Allah alɗinimo oɗon nde Allah waɗantamo ɗum hay ko bagarankoɓe laamni ko yimɓe ɗiɗo woni laamɓe e bagarankoɓe Bilisi Dieng e daman so e on laamu eɓe jogui andude seeɗa e andude likkar mi hono ceerno Bocar mo joɗɗo miɗo joni joni ɗo ni ɗum mbiyatmi ko ko inde Allah jarama Moussa Bannora ɗum noon en calmini dendagal wambaɓe gonɓe e nder leydi Fuladu enen calmina Boubacar Bambaɗo en ko wayiwa Sada Bambaɗo en Issa Bambaɗo en e dendagal Bambaɓe keddiɓe Fuladu mbiɗen ñaago Allah subahanahu wa taala nde wawta ɗon wallude ha ɗum ɗo heɓa ko lontine ko kewɗi ɗum noon miɗen calmina o miɗen jetta ɗon e bandiraɓe garten no mbimi ni mi sikki e nani hoddu ndu nanɗen ɗo ndu e ndu wona e bindi yi'a ndu ko e deftere Teskuye yi'a gogo ƴeewen tan hande e nder Fuladu ɓangten ni yeru wona Fuladu tan ko aduna o pi noon kono ɓaŋeten ni ko yeru Fuladu gurdam Fuladu ɗam gila hanki tawi hande arani gande gonnoɗe ɗo ɗe ganduɗa ko teskuyeji ɗi mbaɗi ɗum tawo goo ɗen wonno nden ka ndeniraka gurdam koddigal ngal gila to cukaloñ ha to mawɓe gila hecciɓe ha e nayeɓe gila to ladde ha he cuuɗi ko gandal Teskuye wurano to banggue ndenka hande ndenka ko luwa walla sariya si noon a laari luwa ɗi jogui mojetede sariya e jogui mojetede kono noon paamon Teskuye ala mojetede mi anda si on mbawi nande pular o luwa ɗi jogui mojetede en paami mojetede luwa o nde kam to sariya ɗi jogui mojetede kono Teskuye ala mojetede hay wutte boom ala hay wutte ala e mi okka on yeru seeɗa si tawi woni misal saare nde neɗɗo o yarlitima ɗaɓɓoygol saare hol gande ɗe mbaɗannoɗa ɗe mbawa heɓde saare nde ha an ɗon tigui ngal gandal Teskuye hollama nde ɗo saare ɗo walla nde ladde ɗo koɗɗa ɗo ɗo darɗa ɗo jogori won saare hoto ndewɗa koye gandal Teskuye suwa ko hunde ladde haalanima walla ala ko wayiwa kolceri walla takkeri walla ni ndiwri ɗiɗo foof ɗi wonnoɓe Allah okki wawde leddude e ndiwri e Allah yurme yaafomo ɓuɓɓina lelde muɗum e ceerno Ali Diallo wona bo mi yejitamo ha aduna huuɓa wonɗo min kaduno mo meeɗi kam joɗɗinde minen tan ɗiɗo e Allah boyi kam hoto guittarani ɗi tarikaji ɗi kaltaɗi hay goro wawtama hoto ɗi gimmori mi jabakimo hoto ɗi gimmori de kono wonko gokkunomi imbo miccito mbimbo Diallo boyi eyi mbimbo jinne wuura duuɓi jelu boyo wi'a heɓa wulure mbimbo eyi mbimbo dutalle boyo heɓa wulure min sino Allah okkima ana wawa leddude mawɗo jinne han andata ko ɓeɗino ko woɗɗi ta windani boyo a wawa mbim dutalle mbawa min mbawa woodi ɓe Allah okki mbawa lebdude e ɗe dute mbawa lebdude e jinne
mbawa lebdude e kulle laddero nder laddero Allah okkiri ɗum noon hay si haalani kañ Allah ɗi okki ɗum wawta haalde ha wi'a on lebdi e jawre walla lewdi e dullungu walla lebdi e go par ce que ala jaɓowo ɗum yettoɗo ɗo honoreɗo suudu Allah fu ɗo wiya yo laddero janomi mi haaldi e sangalle han mi sikkani hoɓe koltoma kono kam si tawi dokke Allah ɗin ton an ɗe ganduɗa ɗe ko jerŋeteɗe ɓawi maroro dinero e woodi ko haaltake ɗi yerga saabu fana o e alansara o a janggat ɗum kono ɓe ɓawo ɓe nanta ɗi yerga ko yerŋina ko ɗin toon ko feññinoye gewe ko e woodi ko aduna ko feññinte e aduna kono e woodi ko feññintake no yimɓe ɓe gandu ɗum taw yo gandu ɗum awa fuladu jogotoɗo ɗum tawa ɗin noon wawama ɗum haalande kono tan ko ɗo wooda ɓen wona ɓenin konti ɗum te noon jogorino nafde doga yaha nafoya dula goɗɗo ko ɗum addi Teskuye joni e rawandu ndu tamɗa e nder galle he ndu rawandu haalat so tawi Allah okki on goɗɗo kay nani ko rawandu ndu wiyo mais si haalani on nan on potani yeddude ɗum woni Teskuye e mi okka on ni tan yeru wona hunde woɗɗinde min ɗo mi jogaki ngal gandal meeɗa ko si goɗɗo waɗi fillima han min kala mi filito par ce que ko noon Allah si kala mbiɗoma yo kaari ko kaari fillorono ko filloroniya neɗɗo koko fillanano tan filloroni suwa ko goɗɗo yimno jimɗa walla ko goɗɗo honno koɗɗa walla ko goɗɗo amanno gamɗa ha hanko ɗeya koyɗe ɗiɗi puɗɗunoɗe gaɓɓi gila aduna o fuɗɗi ha neɗɗo noon kala ko boni waddu ndu kam ko ma haale saabu ha han fi fir'auna ɗi haale hay ɓurana ɗi haala ɗum wona Abi Lahabin ha handin ɗo ɓurana ɗo e haale e dow kuddi mum ndi ko huɗano ko piide ɗin ɗon haɗani wiyaka no ɗo seeke woppe saabu ko goɗɗo huɗa ɗon ɗin ɗon ɗo nder kamilu ɗo Iblisa ha handi inne don ko noon ala kalan ko waɗano e aduna neɗɗo si waɗi tan ala e sago ma ɗum haali eyyi minen jooɗi dula to gandal Teskuye woodi ko Allah arsigi kam mino wondi e woɓɓe ko e radio kono jedduɗa janggo yade am wiyama ko kaari e kaari jaaden toon kala no wano ɓe mburi ɗo haala ɗo rawandu ndu fijan noni to kene to ɗin pija ɗi kaɓaniɗe dal sarane dawaɗi ala mbo anda ɗum laaci mum ki longi leggel arsiringel ɗo min jooɗi ɗo jimi leggel ngel ɗin to laaci rawandu to pijannoro arsiri ɗum minen tarho min poti mino faala haalde mino huuli sabu miɗo andi mi immima ɗo tan koni ko o rimta o wattani kono noon mi suusat hani wasde haalde mi haalanni mi wi'e mi rimat ɗon ɗe balɗe tati waɗa kala min goni ɗon ɗon min ñalli ɗon min mbaɗi ataya minen kacca minen ɗuman ɗum koye ɓooyi ɓuuri duuɓi nogas to ɓaawo ta e on wattu mi suyita lebde piiji kewɗi ɗi sabu min andi horo pawanomi ɗum ko han iwi kono ɗum meeɗi on wutte meeɗama ɓornede on ko han iwi Allah itti ɗum ha laaɓi te min anduno noon mo iwat ɗum wanno takano mi wadda e hay goto mi wiira hay goto min caaki ko mbimi ɓurɗo ɗon wodde oyo kala miɗum mo yaha mo wi'a mawɗo o yo waɗa ɗum ɗo si waɗani ɗum man mi anda ɗo galle ɗo walla galle goɗɗo yo kono joni galle sumanni e saare he mi suyitaɓe wiide galle mon o sumannide mo yahi mo jantoyi mawɗo o mawɗo o noon hoolaki konngol ngol no mbimi on ni mi jogoraka wi'ede a haali gonga e on wattu hinde noon heɓani balɗe nayyi ñande jowi nde galle o sum ha laaɓi heddoyi hoɗum ko ni mbo wino awa ko ɗon keddi en ko ni mbo wino ran aduna huuɓa ni mbo wi'i min mbaɗi ala ko ni mbo wino awa ɗum ko gandal Teskuye wonin ɗum wona e bindi wona no neɗɗo wi ɗum ala to bindi wonani gonga ala ngol bindol ngol jiiɗon onon jangga ngol ko gandal Teskuye addi ɗum ko neɗɗo texti ha gandal heewi écrit laari bindol ɗo gandal ngal mofte min fi neɗɗo ɗinin ɗo timi deftere nde ko a janggoyno nde wona an winni nde fi ano nde ɗon haala min ɗum takarami ama no jogui gandal binduɗo o ɓurnima wat feere to nder gandal hoore ma to ngal Allah okkima ngol mbaɗa hamɓe kaydina binduɓe deftere ɗe mbaɗini si noon ari ha windi deftere ande haalte aduna o piw
hay goɗɗo windane wawinde jangude an ko ɗum bindannoɗa ha nde jange e aduna he na mbimi o nani ɓay ko jiɓɓi janani tan jimeteni gila aduna o dawi ɗi sikam yimnoɗi ñolɗo yimtani ɗin jommu yimtani ɗin goɗɗo yimta ɗin jimere ha jango sikam kala ɗi yimnoɗi woɓɓe jimannoɗi e woɓɓe jimi ɗin awa bandiraɓi ko gandal Teskuye ɗiɗi gandal Teskuye hollama tawa cukalon e nder galle wottama mi wiyani ɗo e wottede de nantinoɗo jango joomi wiya ɗum bimbi wiya ko ni Bambe wiyo wottama ñallinama e on jamanu mo kalamini ɗo mi arsiɗam on jamanu neneji amen ɗi to Guinée Bissau joom si wottima lotoyani gude yahani ɓundu han ñallira tappuru tenje mo tappani tenje motta o wattu cukalon daaƴiɗon nan ji'oya koñin pija e jimban kono ko suudu ndu ɓe cafarani seeɗa ɓe ñembina ndefu ɓeni gekiro karane kono ko suudu ndu jiiɗa ɓen caafi lipperhake ndiwerhake kono si an a yii ɗum man mbaala ha jango an jooma galle jiiɗomo walla si tawi a jeyaka e galle heya mbiya jooma galle o jango bimbi ndara e ɗi cuuɗi galle maɗi suudu yo caafa ñanta on taroñ caafa ñanta koñ taroñ ngara bimbi law kuɓɓa ɗum ɗo damal maɗo ɗala ha huɓɓi a ɓaŋa poori ndiyam ñippa ɗum koñin kala mbi o jaygol aroyat mi hokka on yeru mi woɗɗoyaki rawode mi laɓɓinana on saabu jango jango ɗon noon han si tawi adla e fuuyu mi waɗi noon ɗe galle he weeri mi waɗi ɗum man ɗo galle mum ɗo jippimi komi yi mbammi ɗum gogo ɗi jaɓani kam saabu ɗi andi kam ɗi weltani kam saabu ɗi andi kam kono est ce que mbeetowo gonɗo ɗo jiiɗo pillanaɗo hoko witani Ablay waddidiram ni e Bambe wiya ɗum ko bida woni heno bida heewani siko noon a wona par ce que e woodi goɗɗi ɗinin mbaɗe ko ɗo o ɓuri ɗum moƴƴo saabu ɗo ko a yi ɗa o ko a ɗamini ho wonoyat e ɓay en kajjoy ɓay enen kajjoya enen jiya toon ha joyoɓe jiya jaaɓe makka ɓe jiya dogde hakkude hayre a yiyani ko ndiwatako ko a ɗamini wonko wiya keɓata a dogiya urno yaade wande walla ngayka ɓuccoyo on e ɗon kala ko a ɗamini ala ko jiiɗa ɗon te ɗon kala wona bida awa kalan ko molorɗa Allah e nelaɗo te e laaɓi ma no wayi mbiɗa sikki ɗum wonananima bida ɗiɗi Teskuye hollama nde paɗe ngari puɗɗi ar nde paɗe puɗɗi ar cukaloñ makoñ walla cukaloñ adla fuuyu koñ walla ɓikkon jaɓuramata koñ e pija buɗɗini paɗe to nder suuduro mbaabi gando kala ara woda ko waaji on cukalon koñ e mbaabi paɗe ara woodi ko waaji on wiya o mbatton beele ɗum ina fuuya ko gandal Teskuye on wattuno yimɓe ɗi gomɗidirani ɗi goriyoɗi gomi goɗɗo ɗi yiɗi goɗɗo si neɗɗo a gomi ɗum a yiɗi imman hay si ñafi leydi wi'ima ya looro a itta sayo walla itta hendu an loori a hendu ma ndu iwat Allah ko gomɗinɗo tan ɗaɓɓi e Allah nangar ha ɓoggol Allah ko hakkil nangara anni e nangara neɗɗo ko anniyoro hunde si ganniyorɗa ɗum ko saabi Allah Allah nanganamma si kala a faalama jalan walla ko bida mbatta Allah nanganamma ron par ce que ko an ganni ɗum ko jobdima ɗum ko an gandi no ligge ma ɗe mbayi noon kono e ɗin jamanuji ɗiɗo ɗi wona ɗin miijano wondema Allah ɗi yedda e ɗin ala ko Teskuye ɗum nafanno ɗumen ɗum ɓe nangirno gurdam mu'en ɗum ɓe nangirno gona maɓɓe ɗum ɓe kocciranno laabi gurdam maɓɓe ɗe gersode ɗe tamɗen ɗe woda gersogel toƴƴangel ɗo dula tawa gersogal ngal toƴƴi ko ɓiɓɓe 10 walla 11 joni alhaalu sorsa ɗon Teskuye sorsa ɗon gersogel si ɗini jaha coppiɗi e jahan ngel ko wiita ya wotami mawnu e o galle sabu yonde kam jibingol e galle he ko o bone watta kan tigi wawa ɗum haal Teskuye hollama ɗum ɗon jiita ganɗo jooɗo omo waɗi ngal gersogal ngel ɗo moƴƴani ngel gersogel moƴƴani
ngel ɗum ɗo korlon kon ni cuwiri mbi ni walla rumade nde wi ni si tawi a haalani malaɗo han suura ngel itta ngel waroya ngel woppa sabu hoko watta ko dogere heni kono han si a wi'i ɗum e galle goɗɗo a wi'i e bonko a faala ɓe gerde hay ɓiɗɗo jibinaɗo ngabdi mum ndi si yalti ganndo yi'i ɗum man so wona neɗɗo wonoy taniyan ngabdi mum ndi goɗɗolan kono mbiɗoma bobo ma mo mbabatani o wona neɗɗo lattu ɗum maya hey on ñam si Allah jaɓi police mbalta teta noon wa'oyra mais ɗen gande ɗi ngoodi kono yeddoɓe ɓe kew musidɓe am yeddoɓe kewi wona gande ngala mi haaldino e goɗɗo gande ɗe e kaale gande ɗe ɗinin kaale oɗa yo he ndesan ɗeni gande ngala joni mbi wona no wayde ɗen ɗe kewi tep yeddoɓe kewi sabu pullo hersa wi'ede arimi hersa nantude wi'e ko kalnoɗa ko jaaɗa ko ɓeyɗa mbi o arimande sin heeɓim laabi ɗiɗi tan ko andi ko mo yerni ɗum haltata ɗum heddi ko ono duntugal ɗaltaɗe e galle duntugal ngal jogga ngal nodda koɗo wiyama kono mo ari han ko bonnowo arsa ko wattu kaarijo on ni ari han si ano andi komo haali ko mbaɗa négocié no mo yawtiramo jippaki ɗon ay gertogal ngal haali anani te an tigui anani ko ngal wiyo kañ joggi haali wiyo koɗo ɗini ngara simo jippinama ɗo an ko bonnowo nanɗa ɗum gertogal ngal wi noon an kam a heeɓi koɗo jaɓɓama tan an mbaɗa négocié no mo yaltiri galle ma o kay ta on kaɓani on conkiɗani saabu tuma kala koɗo mbiɗo gokkuɗa ɗum wiya gokkuɗa ɗum ñammi ɓoye ɗaɓɓa ɗo waale ha wiyata mbiyam ɗo waale ala eyyi yawtat an kam a daɗi wona an rimbo ala koko mbo ardata ko e wawi noon kañ koɗo garowo o anda hoɗi rondim kono an ayi eme ca e kewɗe ɗin ɗo cincira ko gertoɗe gando o ko gertogal naɓanno walda e gertogal ngal toon si wona ngal dundugal joggi mo heftani filiation saare nde hono watani eyyi wona woɗɗa ɗin sikku jalambere e tawa sambel fula foro ko duntugal namno foro ndumɓe ko yaadi e yaasa koyta en ko kono ko balɗe tari ɗinin ɗo ngal jogga ñananayi ngal joggi hinde ko joggal on ngol mo wi'i on ko wattinda mo yiɓe yo goneɗo leñol mol ngol lamto ha aduna huuɓa kono wota gokkiroye ɗo duntugal foro ndumɓe nde koɗo naɓa ngal de yakkat mi anda ɓe gokkiri ɓe gokkami yottaki toon kono kam miɗo andi laaɓi mi ho ni wi'ano i hono andir duntugal ngal ko wi'i ko hoko hannoɓe wonde mancankani sambel fura fora yiɓe si o goni ɗo han o laamoro kono ɗo haaɗe o jibinta laamɗo cotte ɗaɓɓe saare wujji ɗumen on sa noon dalila gonnoɗo mancankani gonɗo ɗon ɗo haaɓi e sambel fula foro hindetay noon sambel fula foro ko on wawi ko won ɗon ko par ce que Allah ɗi hokkima kankala dalila hono mo waɗi ɗum mo ɓangi hoodere gollade nde ko mo addine mo ɓili ime leggel he alhaalu o yecciri o yiya ɗo yasa e taale sambel naɓi ɗumen on sambel fula foro wonno Umaru Abiya ta meeɗaka miijede Umaru Abiya wonta i so ko gandal woni deftere haalaka ɗo livre haalaka ɗo roma janggaka ɗo min ko licence kemmi andaraɗi min ko baccaloria bakkimi wona ɗin andara ɗiɗo ko gueɗe mumen dana nden noon joguiɗo ɗi o wota on jeddi o kañƴi joguiɗi ɓen ɗe joguino ɗin ɓen ɗe joguino on woɓɓe e woɓɓe ɗi jogui ɗumen neɗɗo jiya cukayel deyel ngel heɓani duuɓi sappo ganda ngel to maroyte ganda omo marta ɗum e si dente ɗe mbaɗi han mi nanat ba goɗɗo ɗi mante eyi ko gonga si tawi ba o ko noon wayi awa sabu ɗo ɗo jooɗimi ɗo ha han anduɓe ba am e keddide kewɓe noon tenten min ɗo miɗo jogui koroji joyi ɗi mbawamide ɓe pi ko koroji am goni hande witaki ganduɓe ba am ala kono noon mi wawa on wiide jibinɗo kam gorko o ɗi joguino gandal Teskuye mayi ni noon ɗalani hay si wona yettode mum de ala komo ɗali ka aduna hinde mo meeɗi kam hollude cukayel del mo wi immi o ngel ɓiɓɓe ɓe e leɓa haala jananka ta ɗaɓɓani mbo saabu si a ɗaɓɓi o ana mursoyde walla leñol jananol ɗaɓɓama eyi on le e marato toro joolaɓe to te ko duuɓi jeenayi ngel hemno waruti kala e woodi cukayel del ngel mbo haalannomi mbo yimi wota ɗaɓɓugel ngel ka e reedu mum dikkudu ndu maydata wayi noon kala on ko ɗo bagadaji maayi ɗi ɓeyna maayi on jibini kam nden noon min tawani jawdi kono minen jogui gandal Teskuye hay si nafata on niya minen ne nafi minen par ce que minen gandi ɗum min mbawa ɗum fittirde galleji amen min pittira galleji giɗo amen ɓay Allah fecci fonnani
koɗo ma o ko jiɗɗa ɗum ko welanimayo a wawata wiide wata hoyɗu ko koyɗunomi hanki ko walla wata wi ɗum koyɗi ɗen gorol ko sendi koyɗi ko sendi gande nden noon ala ganduɗo piiwu ɗum waɗi en jaarude ɓaawo goro keɓɗo gandal yo yimɓe ɓe mbiyono gabbo on ko on tan andi ala gande ko battitte développement japon o ko jero pewji ɗum 50 neɗɗo eyi mi janngani tubakore de kono mi wawa haalde ko tubakore wiyo 50 neɗɗo fewji développement mumen o joni noon 50 neɗɗo kawri ɗo e Fuladu cuɓen ɓen taa ko moko baaɓe fuɗɗi duuɓi 50 fayi dow na ɓen ni kawra ɗale dula lebbi 12 ta ñaneyo kawru pewja hono mburderen walla e mburat kono ɗum watta goto yo wiyo kancan andina abbe ga ɓaawo abbe woɓɓe ɗi kella ɗi gama ɗi luuka ko ganda luuka ɗi ko gulali ñande janggo ɗi bulleren ni de wona weltare woni nde seede ko en jumɓe wona noon aduna yarata wona dente ñamoje ko keɓɗen ko mbiri dente ala ko dente nafoje en jawen ko gonɗen ko holko mbatten ɓikkon men janggo ko gitten e tampere meɗen nde gonɗen hande tawa ko tampere enen nde kawruɗen ndi jooɗoɗen pewjen holno ɓiɓɓe janggoɓe daɗirta nde ɓawi enen en kawri e mum kono wona ɗum de ko ndumɗen ɗaɓɓude ko seeɗe rentede ɗi haale ɗi mbatta ɗi leɓe ko Allah nanata ɗum ñaama ko rema ko pippuɗire gonten baso on ta enen gancindiranta keɓɗo gerse a bere han gere coɗɗo masiŋel han gere coɗɗo otoyel han gere enen e mbaw gere kono en mbawa liggagol e mbawa mbuɗɗingol miijo liggoro wona woɗɗade heede duuɓi 30 ɗo ɓaawo pawɗi seeɗa en 77 koroboro gooto ka e bawleejo ɗo wiite Tandi si a immima sigago e Mali ano nattoya frontiére Burkina Faso heede Bobo a yottaki frontiére ɗo seeɗa e nder Mali dula ɗin ɗon wiite Tandi a sela kallu o kilomeji 4 e feccere walla 5 en 77 leƴƴi ɗiɗi ɗi leƴƴi ɗiɗi ka en ɗiɗo jiitodiri mbattidi gande mumen ɗe mi andano ɗe jarete sengeje ɗe ɓe tafi ɓe mbaɗi ɗe hélicoptére ɓe mbaɗi kaaƴe torsoji ɗe ɓe mbaɗiri batiri kaɓɓidiri ɗe ɓe mbaɗiri filji ɓe kaɓɓi ɗum ɓoggol ngol heede métre aji 100 si battidiri filji ɗiyan avion ngel immo yaha yiilo ha ɗo régilana fil ɗo haaɗi o ngel arsa ha ɓen tami ɓoggol ngol wota ngel yanoyre ɗumani ngel arsa ha ɗo ngel waalo mi andano ɓe mbattiniroyi kono ko ɗiɗo ɓe jiidani leñol kawri mbaɗi ɗum e yaati e woodi gande kawrintinteɗe jooɗoɗen mbaɗen ɗe mbaɗowo e français ko jangueten ni ɗo français ko bindol ngol wona français janguɗen de ko bindol français ji ɗingol e gande français je ɗe ko ɗe ɓe ɗaɓɓoyi mbaɗi ɗe enen ɓaleɓe ga o Afrik ko ɗen tan jangueten ni kono e mbaɗanani ko emen ɗen jangueten ha mbawen wadde masik e joni hoɗo ɗen nafarani te ɗen ko kawrintinaɗe ha ɓe kawri ɓe mbiyo en mbaɗi ɗe ɗo ndeje kala ko hawrintinana ha wi'a woni ɗum ɗo wontani en gonga wonat gonga par ce que mi hokka on yeru deftere français yo deftere arabe yo deftere pulaar yo Teskuye yo piitindi fowruwal e bojel suudu fowruwal galle bojel ɓiɗɗo bojel ka en laawnuno bojel wi ni fowru ni ala ɗo tindatagol wi e arimi ko si jalni a jale jaltaki a yerŋe kono ɓe gomɗinigol mbiyo ko gonga woni te ɗum meeɗa wadde ano andi ko hawrana hay ñaw si ta ñaw ɗum ala hawranama wi'ama ñaw kaari jum wonin nan e weli metti ɗum wonat par ce que ko kaale yo dardoton kaale ko kaydi ɓoldi ndi woni ndi liggandi serda e ngel ɗa kayitel ngel waɗa kayitel Teskuye ngel dana aduna o wiyo walla Afrik wiyo e ɗum ɗo ɗum wi'ama kaale binden ɗum hono mbiten ɗum ɗo windama tafama ko buuɗi 10 wiite français wiya ɗum 50 francs CFA tammaji 50 gonɗon ɗo o wi'a tafama wi'ama
buuɗi noga temedere tamma France wiya ɗum 100 francs hawranama 100 francs woni hoto moftere ɗo banque de l'Afrique de l'Ouest ɓe kawri mbaɗi ɗum ɗo o ko 500 francs ko temedere ko temedjoyi tamma gonɗo ɗo o wiya ko kayrel 1000 francs wiya wulure tamma wonɗo ɗum woni temedɗiɗi ɗo o wiya 5000 ɗo wiya guluje joyi tamma wonɗo wiya wulure en kawrani ɗon ɗo o wiya 10 000 francs wiya guluje 10 tamma wonɗo wiyama guluje ɗiɗi enen pi aduna o hawrani guluje ɗiɗi ɗo yalti o wiite ko guluje ɗiɗi kono ko kaydi wona wurde woni ala wonki kono gomɗinama ko kaaley woni awa ko noon neɗɗo wayi noon gandal wayi noon waddu wayi waddu ko gomɗinte kawrinten gomɗinen neɗɗo mbiyen hay misal to amen Sinthiane Bambe ha Sinthiane Kombo Sinthiane Toɓo min daara ɗon neɗɗo mo ganduɗa si ɗaltama woɗɗo yima han e woodi noon ko Allah hokki ɗum seeɗa ɗi jangi seeɗa kono no o wuɗɗira wonta kangaɗo ala ko nafara mais minen mbawimo waɗande suudu mawdu min kawrata minen mbaɓɓoto motoji minen jarato min ɓolo ñande temedere paɗal ɗo galle ɗo min mbiya ko waliw feeñi ɗo aduna o ara adda kaali sila fandaji mumen tuma wiide duuɓi nayi ha komin mbi o ko ta wonani ta woodi ko woni ɗo tundu amen ɗo leƴƴi kewɗi ɗi mbaɗa ɗum ko fulɓe tan goni mbatta ɗum bo mumen ɗo fulɓe fuladuɓe tan woni mbatta Fuuta Jallo mi meeɗi haalde tarika Fuuta Jallo seeɗa mbimi on mi wiyani Mamadou Misiide ndiwaɗo to Fuuta Jallo ari o de wona Mamadou Misiide mbiyamini de koɓe Fuuta Jallo ɓen wiyamini needi mu'en ndi e ƴoyre mu'en nde e hakkille mo tamno o wawaɓe wurde ta janngani Allah junnu balɗe mo moƴƴina battane bon ɗo Usta Boubacar Diallo mi meeɗa question meeɗama posé to ker Égypte mina ɗon jooɗi ɓay ko han cuusami ɗum haalde mina jogii seede law si mi wi'ino mi yanoton nan mi wottorano ko to amen si mi huuƴino mi abbintena kuddi e dimale ha wiye ko ɗum noon jargumi ɓay witaki halko ñalngu bon ɗo jooɗide suudu mum ɗo min gonno sal mum ɗo reñogo waɗa noon par ce que on wattu ɓe jawti wiide oɗo ko pullo Fuuta o ko Fulakunda o ko Kaaɓo Jengello ɗen gueɗe puyɗe ɗe ganduɗa si ndendani a mbawta wadde hunde minen min jawtuno ɗum minen ko pullo tan min jiino question posa wiya parmi les différents dialectes ɗum woni mana ɗi jalelji certuɗe e oɗo ko pullo Fuutare haalata oɗo ko masinankore woni oɗo ko Fuuta torankere lefta oɗo ko gaɓunkere lefta ɗi lamda no wiya ɗi piw hoɓe ɓuuri wawde politique ngona min idi imminde kollel am toko sengel wiya Balde Yerdol Diallo yimi Balde mbimo Fuuta Jallo mo yimɓe a hokku yeru saabu question si a waɗa ɗum ni répondre an a waɗi ɗum répondre tan ko yeru mbatta fi hoɗum mbiruɗa noon gadda argument ji maɗi mbiyaɓe ko ni fulɓe Fuuta Jallo ɓe mbaɗi ni ɓe mbatta ha ɓe mbuɗɗi ganda ɗum ko needi e wakkilare woni needi e ƴoyre woni hakkille timmuɗo wawi ɗum wadde sabu meynomi mi wiya ko ba am kono ɓay wona ba am waɗi ko ba am to Fuuta Jallo waɗi mais mi haala Fuuta Jallo mbimbo eyi Diallo mo e mbimbo pullo Fuuta Jallo mi yahi toon mi waɗi toon witto seeɗa ko fati e gurdam Fuuta Jallo seeɗa juurani ko lebbi tati min e Mama Saliou o jooɗi ɗo o jaadno Mama Saliou Diallo mo ganduɗa koyngal mum ngal muyɓi wiya no rutto wi o yaarude koyngal gotal e jarani ɗum fi leñol ngol hande an noon ko e leñol he taweɗa ta ko gimmaniɗo leñol ngol gaybinta walla ko on bonanɗa an taw ko e leñol he jeeɗa an ko a ceɗɗo oɗo ceɗɗo wiyo kono leñol seɗɗe yaari yeeso an noon ko a faala on kam koyɗe mum ɗe kelte ndeke an on ko a faalaka leñol seɗɗe yaara yeeso nden noon kala daraniɗo leñol e fota wallede oustas Mama Saliou Diallo wiyo ya hanni e ngal laƴal muɗum ko fodde kilométre 4 min jahannoni yo yara koyngal gotal ɓay ko leñol ngol naɓata ɗum ni wona fawle mum ɗon o yara koyngal gotal mbimbo fulɓe Fuuta Jallo law ko min teski koɓe natata ɓe cakoroɓe naata e leyɗele he ko ɗo hakkilantagal mumen ngal teska pullo Fuuta on jamanu arta e cawgel mum ngel ta ko an heccimo waɗ e astafur ta ko kañ heccima daɗima duuɓi wawama wodde jippinɗa gokkuɗa ɗum suudu weeti an idoma hownude e dow needi a faami andi mo hirsima mo walima ɗo suudu maɗo wona hirande mum nde saɗi ɗum joni e woodi ɓe ɗali to ɓaawo hono mo waɗirta politique gonam belka hoɓe ɓe garoɓe ni dawoɓe ni arde ɓe mbawa ñamde ɗo galle ɗo ayi jatigui mi wari mi beeli ke jantum mi beeli galle on na moƴƴi jatigui am galle on na moƴƴi awa waɗani hande
itta sada miran tati ñiiri ñalorma itta doloke okka yahowo e andi garowo ni o ala doloke o sekaɗo frontiére ɗo ko gonga makko kancan e fewjande politique ngona hono ɓeyɗa mburirta fulakunda o immo mama en gimmo ɓoyta maaro une tan fanaɗo fotta ɗo ñammituma partan ɓoyta ɓe bon anduno ɓen ko on wattu jottoro ɓoyta hoɓɓe jotto o noon ko gando woninde hingal ɓe haaldi ɓe andi ko ƴoyre woni yottoro ɗon tan ɓeeɗa ɓe ñaami tan ɓe ɓeɗima fattati walti yamɓe ɗo ayi ɓe ɓeɗiɓe ɓe kala goto heedo yanni yeeso dula on kala waali yan ɗo on galle am wiyama jatigi ko jantummi beeliɗo galle on ko buy moƴƴi a waɗa kore jeeɗiɗi ñiiri okka yahoɓe itta concol dimol waɗa sadaka ɓon andi ka ɓe gardani e gude mamadou miside bamum ardani hay wutteɗo joni si concol dimol okketeni jaho hawra ba mamadou miside o tawi arde ok mais ɗon wona hunde ɗumani ko politique gona e needi woni neɗɗo si neƴƴima han wona julɗo sabu taw si kañƴon ko ñaami ko saɗani ɗi andi musidɗo muɗum ɗe arata ɓaawo han ko homo wawi ɗum wadde awa on politique gona mbannomi dental ngal expliqué mino winda ɗum to table o ha nde simmi hono hen ɓe gonirno pullo fuura wona ɗo e galle fulakunda wawta remde fulakunda ɓe ndemana ɗum guesel ha heɓa ɗo fufuyel goro ko fuladu tan kala noon paamon ɗo tan koɗo okka gueɗe tati nela goɗɗo e yoɓani on yahat ok suudu mum dana horde mum ñammi dana hatta si tawi diallo wottima ha haari yan hatta jatigi o itta buɗɗiɗi wiya yeeyam goro diallo ta ko goro mum mbo yeeyatani o on goro yeeye ɗon seeɗa mbo murtanni seeɗa wawa demal tan ɓoyta jatigi min kadi a hokkilan ɗo fakkere ami waɗa guerte seeɗa mi wawa remugol kono mi ekkototo on san jooma galle o wiya Demba Samba paare mballon jalloɗo guesel mum ɗo ɓe duulano o ngel feewi ɓen piddi ko saabi Allah ɓe balliri ɗum ngel guesel soñoye tuma wiite duuɓi tati yan ɓoyta an e ta diallo heeɓi ɗon malanku seeɗa e wawi ɗon wonde e wawi sottode ceel goɗɗen ni politique gona maɓɓe o waɗira he enɗam e ƴoyre mi meeɗi ɗum haaldere radio ɗo ɓooyi heede 2007 mbimɓe ko jonana mini ɓiɗɗo pullo fuura yenna goɗɗo to nene ɗum wona jam tan ɓen ko minen ne'odi ɗo ɓen ko minen ne'odi ɓen ko minen tan gaɓonkoɓe jawaringaɓe birasungaɓe ɓen ko pulal fuuta lettani kono wona pullo fuura ne'iɗo fuura jalowo ƴattora ko goɗɗo ɗum ko ni gandirmi na gandirmi galle amen oni fi hoɗum par ce que yimɓe si on gondanni ano andi on kaɓoyat si yimɓe on gondanni ono gandi on lebdoyat awamuji ɗinin toon goto yona andu goɗɗo keɓon na gondiron ɗum waɗi fuuraji ɗiɗi ɗi pi mi anduɗi mi andu fuura toro mi andu fuura jalo donc no ɓe min jogorani waddude sabu minen gandodiri mi hokka yeru hande ɗo marché kolda ɗo si en jaadi ɗo teppe ami wawata wadde hay hunde koye ɓe fulɓe fuura tan gona mi jaljalni ko ɓe tan mi jalna ɓe ɗo mi kuro ni ha ɗum ɗi wawi addu hare addata hare a yi subtugol e nder leñol gotol feccidirde ngol waɗde leƴƴi tari jobdima ko jahannama gando o wiyo ko majjere serdi leñol jiiduɓe ɗemgal ayi jonno si tawi misal o politique gona mo Fuuta Jallo ndi needi ndi Fuuta Jallo joguino si tawno ndi ko e wona texte ɓolo ndi waɗano si ndi windano e bindi on sa wona ko ndi jangguinteni e duuɗe Qur'ana ndi ɗinin to école to wal beele ɗum bonnanno kono ala ɗum wallina wiya janggen école tan ɗum wallina ala janden Qur'ana jangude Qur'ana tan needi moƴƴiri ala toon Qur'ana bonnirta wadde noon ɓuuri hewde he men ko ɓuuri hewde e men ko janguɓe Qur'ana woɓɓe to mumen lurral ngal ɓuuri hewde to janggaka to nden noon gandal textuye ngal kañum ko ngal wawno wadde wawi ñiwde lurral mumen hareji mbaɗa war horeji mbaɗa dewle ɗi goodi dennaboji ɗi goodi ngal gandal textuel wawa tamirede ɗa gurdam ɓe kaɓani gancindirani walla ɓe mbawi muncindirade kaso alano on wattu gendarmerie alano police alano mais si tawi ko haaldude e leñolngol gongal holko addi gendarmerie holko addi police holko waɗi militaire ɓe wona ɗaminade ko moƴƴide ko ɗaminade ko boni si boni waɗi yamɓe nele ya Allah dandu en wurde ɗamino ko boni i Thomas Sankara meeɗi wuɗɗude galle o tawi komo président mo wuɗɗi wiyo yahanni marché ɗiɗo ɓe garti ko boy horo jaaro mbiyo amin gabboro hoto gabboro tan gam mi wujjani mi toñani
wiya président yarora ko moyo bonnunoɗo toma yahi marché to ɗi laare ko ole woni président ngo waɗe ko watta ko arti galle mum to ya si a yii Allah fuyu ɗo waali ɗo ɗi dara giɗije ɗi muɓɓa a jogorani waɗoyde ko moƴƴi ɗum kulɗa si a wuɗɗi a wora a ware si wona ɗum man neɗɗo mbaɗɗo ko moƴƴi jaɓat yimɓe ɓe jiya ɗum Kumba Yala meeɗi ɗum wadde kudeta mbofnoɗo momo salino waɗa o mbo wi si ko sirango a wora pelle hay goro walla kaɓe par ce que mi joɗorani ɗo goɗɗo ware wiya nafteɗaro gallere yo ko hattanmi mi wawa rewtude ɗo marché ɗo kala mais si a yii ɗeɗo pegguidije ɗi coode yimɓe ɗi keega han mais ko ɗaminare wayde hawrude arsani walla ko haare arsani si wona ɗum a leydi pauvre leydi so ta hélicoptère armé milliard ji 5 coode maaro mbawa wurde population kolda oɗo lebbi 10 walla 24 walla duuɓi 3 bo ta en coodeyani maaro ɗin coode ko haɓire te en kaɓaka te Afrik haɓira tuma wiite ni peepi on jawdi han gandal yaha jawdi ndi peepi on ne leydi mon ndi économie mon ɗo yaara yeeso tan tubaɓɓe mbaddidira on e nder jangde he nelda on bombuji wiya on guitte gonɗo ɗo o haɗi on yaaru yeeso mo ñaami jawdi mon nde mbaron on nimson hombo woni anda ka Kaddafi o hande libi ɗi nimsi hoɗum Kaddafi wartano te haalano gilan départ anduɓe ɓe gande tubaɓɓe ɗayni Afrik hande enen piye mbulli Kaddafi gila mo mayani anduɓe ɓe ɗi mbulla ɗum hano mayri neɗɗo on sa gomɗinoya tan deftere gonɗinoya livre wona ko ɗon kaccaɓolo e angal ligge e angal kawral ɗum nafa en hoɗum ana wiyata yaade ɗi texte ɗiɗo mbatte ɗi ko ɗi bida walla ala ɗiɗo ɗi ko goɗɗo haalnoɗi watano ɗi kalte ko nelaɗo haalnoran haltereni neɗɗo ko ligganto gurdam mum ɗam mbasa tooñ mbasa nafonɗinde mbasa wonde gaño goɗɗo nden ko kepta ko barke wonta yaajat te weyɗat so tawi ko jawdi toñangue kipporota aɗo ñammina ɓiɓɓe ma ano wuura ɗon ano jogui gañantema mo ayi kono gawƴal walla mbiyen lewƴiri sumirtani an keedaro yeeso jaygol ngol abbo ma noon jaygol non bone o abborta jawdi ndi keɓɗandi ɗo nawweytaɗo ɗon ɗi hubta on sa wonano tugiri cawel wiye dara jogorno a jogorano ɗum e laawol anniye moƴƴo a jogorano ɗum e dow e hono wiyete ko no Allah yiɗiri walla ɓe yimɓe si a yii tan a humpama hoko Allah yiɗi tan laaɓe kodduɗaɓe neɗɗo goto suutoɗo nder Sinthiane Bambe mi yaha mi immo Sinthiane Bambe mi yaha Sinthiane Manga mi joɗore mawɗo goɗɗo mi yaɓa yimin min de amen saare pi yiɗani kam wota umanam de mi yiɗani hoore am neɗɗo kam saare pi anca nden koɗo jikku am ɗo woni nana mi andu min ko haɗi kam welde ƴiƴam gonga kalam mi ala arimanni a haala gonga yakkara ƴiƴam ɗum ko ɓe ganda gonga ɓe tan mettere ma kono gonga o wattinta wara ɗum hamma ɗum haal si gonga kañum wattintano han heferaɓe ne jogorno doole ni heferaɓe ne jogorno jawdi ni o gandi jawdi e doole wawa wurnude leñol ngol yaara yeeso tan ko gonga ala inde rasulullah nela lamnode gonga wattinta ay gonga wattinno hande si tawi woni eɗen ɓeni janga hadis nelaɗo han kamɓe araboɓe walla ɓe janga qur'ana han ɓuuri hewde ko jiiton ɗo jomɓe jangani ɗini wulla ko wala sikku ko yidde diine wullinimde ala ko yiide bone mamaji mumen ɗiɗi ligginoɗi ɗi wullini ɗumen hono ɓen mbaɗoyta hono daɗirta kono wona yidde diine ɗe kañum wullini ɗum de ala awa mi laariɗo he internet gambinnajo goto mbo haali e radio batu waɗama e internet ndesan mbo haal ha mbo wulli mawɗo gorko waare nde piiɗi rawmi mbo haal gonga ɗon ha mbo wulli ha mboyi hoto paaɗen yimɓe wona gomɗinta ko mbeelu ɗala neɗɗo mbeelu ɗum hoɗum waɗi ko ɗow kal ko wona kala nangue yiltiyam beelel yiltotoni hadema gomɗinde mbeelu yaato leggal keccal mangal haako
gomɗina ɗowdi mum ndi jooɗoɗa ɗon beele aɗa heɓa ko mum ɗowdi neɗɗo ɓuri yaaje ɗowdi bantangi kono ko ɗowdi bantangi ɓuri welde sorde ɗowdi neɗɗo de bantangi a sori ɗon nan ɗaltama ɗon ɗowdi neɗɗo ko ndi ɓuuɓi o a soriɗa mo meeɗama ɗon ɗalde gona e nangue mo yaha haw bandiraɓe musidɓe teskoɗen hoko wonno hanki e hoɗum woni han si a heeɓi ɗo han jogo kulol holko wonta faɓɓi janggo ɓe ɓiɓɓe jibinteɓe ɗoɓe ɓayi min daari Afrik ala ɗaɓɓanɗo janggo mbo kala ko han ɗaɓɓantani e nde ɗo men jande nde janguɗen ni naforini ha han ko han ɗaɓɓanten ni tubaɓe France fotanni judde koye dow duuɓi noga tan ɓe dutti ɗaɓɓangol koye mum ɓe kawriti ɓe ɗaɓɓani janggo yonani duuɓi 50 to yeeso ɓe keeɓi koɓe ɗaɓɓanno ko joni heddima hande koɓe mbino ko piwi heeɓima ɓeni ɗaɓɓa goɗɗum joni français daɗiri en mana si tawi ko balɗe kontere ni hen andi ko balɗe ɗe koɗe 7 enen he tenen han misal ta ko tenen gonɗen français ɗin to talata alarba alikamisa juma ha aset mbon welani yettanade en ɗo tenen ɗo ko ñalade wotere dimanche tan ɓe jottanno en ha ɗo ɓakkoro en niɗo te enen guiɗinoɓe yarude yeeso enen guiɗinoɓe yarude yeeso de ɓay faɓɓaka haalede a 1914 a 1918 ko Afrik walli ɓe koɓe ñamanno ko ga ñammi ndi iwannoɓe tuuse ɓe ñaama on wattu Allemand ɗini ñuuƴi doccaral e dore maɓɓe ɓe paala hettude France ɓe kefta leyɗele ɗe on sa noon Afrik walli ɓe Afrik naɓi walli ɓe ñammi walli ɓe doole ha walli ɓe jaftini ɓe kefti koye mumen han mbiɗa yaha français ɓe lamdoma kaydi sukara bindani e takkere ullunde nde ala leeɓi e hinere wojere nde ala hinere gayɗe wiyama a heɓa ɗum a yataro mumen te on jamanu a yahanora a ala ɗi ɓay ko kayen ballete noon awa ɗum noon bandiraɓe duttoɗen e Afrik kocirhoɗen defte Teskuye ɗe duttoɗen kawrintinen miijoji men ɗi battiden golle men ɗe anniyeji mum ɗe enen cuura ɓikkon janggo wota enen ɗe dat si a felliti dannu han a datta mi ɓooyi o wiide kala ko daɗoyta datta minen min pellitani dadde min ngala hen haaju e daɗu min ngala hen haaju e mbeyɗugol saabu min ji'i ñippuɓe jaygol si jaygol immima funnague amen mawɓe mbiyo gimme rewɓe gadde ndiyam sukaɓe ko mbattonni o ji jaygol ngol saare nde folo cayɗe ngara ɓatto gila to hirnague amen Sinthiane to ɓosiña manga doga wiye jaygol to Sinthiane Bambe funnague ro rewɓe doga cukaɗe ndewa ɓeyɗi kela ɗooje ɓeyɗi kela boode ɓeyɗi kela barkeje ɓeyɗi kela dukume jaygol ɗi lappe ɗi ñippe ɓe ay gadda ndiyam jiya horde eso ɗo ñippirteɗo nde kam fowrima jiya siyo eso basiya eso ha yimɓe danna jooɗo e ley leggal jetta Allah alhamdulillahi he tampere waɗi woɓɓe ɗi jirla woɓɓe ɗi mbula andi en danni saare nde kono dutto en ɗe kelno en ɗele bafe ɗe kelno en ɗe daɗi ɗe dannirɗen ɗe horde puyɗere on ɗele janggo ne liggorte basiya puyɗere on o daɗi daɗani awani neɗɗo wayi so neɗɗo felliti dannude han kañ datta kono an mbiya an ɓurta weydude an ɓurta harde an ɓurta oto beso an ɓurta galle beso daroɗa e dental mbiyaɓe si Allah jaaɓi o gabbimama ha mi danna on ɗum ko bolle puyɗe wonta gonga tawa on gabbimama mi danna on mana ɗum ɗo wona gonga wonta on san mais liggoɗen he dow laaɓal e dow kawrital e dow ndenka battiden ligge men ɗe battiden andi mo kala yiɗana mo heeri o ko jiɗanɗa hoorema ko batti e anniyeji nder pewje holno dannirten ɓiɓɓe meɗen ɓe janggo gitten o goto ya si wona o gittu en e Afrik janggen ha jalo goni e nder Kolda licenceɓe ɓe ngalaɗo liggi nawyi jalo goni e Kolda bakkiɓe ko loriya wiya ko baccalauréat ngalaɗo goni hay liggi hay orientation ji goɗɗi wiyamaro Dakar ta ko woɓɓe ko ɗum haɗi ɗumen janggude ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini min juurima min ñaagui yaafuye haala ala kare wani e kasi tinno ɗon ɓagon ɗo ko welani on ko nafi ko ɗum ɗa balline ɗum ɗon kala noon looɓoyɗo ɗum ɗa ɗum andi o kay mbiyatnomin ɗum noon bandiraɓe on jarama